duusirde leydi Senegal yuman sarɗeeji fof ɗe gandanɗa leydi Senegal ko hen tugni ina gollo ina wuurdi ina gandanɗa hoore maɗa ñaawira ndeɗon deftere walla ɗen kuule ɗe mbiyete ko Doosgal Ngonka Dowla Senegal hono constitution ɗiɗon sarɗeeji saha e saha fof ɗi jurnita yurnitande wattande nde jooɗino ko hitande 1916 min hitande ujunnaje 216 jaafoɗon 2016 ɗen gosgal ngal kadi waylitina e wone sarɗeeji muɗum yimɓe jotti woni Doosgal Ngonka Dowla Senegal sifa keso ngal ɗon doosgal noon ngal ko suudi sarɗeeji lelni ɗum caggal nde ɓiɓɓe leydi Senegal kala jeeyi cuptondi ala jaadi hen caggal muɗum jaadi hen ɗum gonɗina ina ɗowre leydi ndi ngal ɗon Doosgal Ngonka Dowla Senegal waɗi galle disnateɗo mo gandanɗa kañum kam aynata beele kuule ɗe ina gayna ina ndena so tawi laamu ngu fuugima yimɓeɓe walla yimɓeɓe puugodiri koye mumen walla pelɓodiri to banggal sarɗeeji duttito e deftere nde walla galle o hollaɓe laawol nde poti yiidirde tugnade ɗum ɗon ndun suudu wiyete disnirde Doosgal Ngonka Dowla hono conseil constitutionnel darnde mum e leydi ko hunde nde wonde fayida sabu yuman deftere sarɗeeji leydi ndi ko hen tugnoto kamɓe disnateɓe fannuyankoɓe to banggal ñaawirde humpitiɓe to Doosgal Ngonka lelorto ko ɓen kalfinte ɗum beele mbawa aynude wallude hooreje leydi ndi e duusondirde e carɗeeji ɗi e nder leydi ndi e kala kadi cojjinde mo gandanɗa haaju mum ne ɗofti toon wawa yaadude e maɓɓe